Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande Dental Dina TV amo jeena ko en jiɗi jeeyede heno. Bisimilla ma ngara mbaɗa abonné naata jeeɗa hen. Hande noon windande wattore no wata jeegom ay oɗo baɗo no zéro ni ɗum woni ha saqiru. Ɗo noon teskuyma wonɗo no moƴƴi. So toɓɓani hay batte e dow muɗum yo wiye ha saqiru. Toɓɓe ɗiɗi dow noon so woni hen wi ɗum ta saqiru. So toɓɓani ko ha saqiru. Toɓɓe ɗiɗi dow e dow muɗum wiyete ko ta saqiru, ay ta mbiya saqiru. Ɗo noon toɓɓani wadde mbiya tan ha saqiru. Ha pama tan sa yi ko wayni toɓɓe ɗiɗi payi dow hen wi ɗum ta saqiru. So wayni tan ni noon toɓɓani wi ɗum ha saqiru. Joni noon so adima ko yo windire ni. Hakkunde bindol ko yo windire ni. Sara bindol ko yo windire ni. Alama wonde hay goto wayno zéro ni wayni. Wadde on paami so adima inde nde wiyete ko he mawɗo. Hakkunde bindol ko he mawɗo. Sara bindol noon mbiyatama ko ha saqiru. Alama wondi hay goto ha saqiru. Ko pamɗa hen ko ha mawɗo woodi e ha saqiru. Ɗum noon ko ha paama tan ko so adima inde nde wiyete ko he mawɗo. Hakkunde bindol inde nde ko ha mawɗo. Windande nde so woni sara ha saqiru wiyete. Ɗo ko ha saqiru. Ɗo noon toɓɓata. Ɗo toɓɓata. Ko ga toɓɓata ga. Toɓɓe ɗiɗi dow wiye ta saqiru. Toɓɓe ɗiɗi dow ɗo ta saqiru. So toɓɓani noon wiye ha saqiru. Kono ga noon toɓɓetake. On paamide ga toɓɓetake dow. Ko ɗo tan toɓɓata ɗiɗi wonta ta saqiru. Ay ta toɓɓe ɗiɗi ɗe e saqiru wona ta saqiru. Ɗone toɓɓe ɗiɗi dow ta saqiru. Ɗo noon toɓɓetake. Ɗo ko ha mawɗo, ha saqiru. So toɓɓi noon ɗiɗi dow, toɓɓe ɗiɗi dow ta saqiru. Toɓɓe ɗiɗi dow ta saqiru. On paami moƴƴi de. Wadde en paami windande hande nde ko ha saqiru janguɗon. Ha saqiru noon so adima e bindol wiyete ko ha mawɗo. So woni hakkunde bindol ko ha mawɗo. So woni sara bindol ko ha saqiru. Alama wondi hay goto ha saqiru. On paami moƴƴi de. Ayinen pular o nani ha mawɗo o nani ha tokoso nani. Ɗum nde fof so rendi kañum woni ɗo. On paami. Wadde ha saqiru so adima e bindol inde nde wayloto wiyete ko ha mawɗo. So woni hakkunde o wiyete ko ha mawɗo. Ɗo noon mbiyatama ha saqiru. So woni sara bindol so aba jangoy alif lam ha saqiru e moni. Ɗo koy ko ha saqiru e moni. Toɓɓe noon so fami hen toɓɓe ɗiɗi toɓɓe dow mum mbiya ta saqiru. Ɗo toɓɓe ɗiɗi dow ta saqiru. So toɓɓani noon ko ha saqiru. Toɓɓe ɗiɗi dow ta saqiru. Toɓɓani ha saqiru. Toɓɓe ɗiɗi dow ta saqiru. On paami de. Wadde on paami hande e windande 26 ala ko janguɗen so wona ha saqiru. Ɗo noon ko mbadiji muɗum so adima yo windire ni. Hakkunde bindol ko yo windire ni. Sara bindol ko yo windire ni. Alama wondi hay goto yo windire ni. Ari ardi. Wadde ha saqiru, ha mawɗo, ha saqiru. Teskiyo noon wona ɗo. Toɓɓi ɗi dow ta saqiru. Toɓɓe ɗi dow ta saqiru. Toɓɓani noon ha saqiru. En kaaɗiɗo. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiron jangon ɗigga. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, kadi yo Allah gondiɗo. Ko musidɗo mon giɗo mon somi Allah. Gayali ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama. Wassalam.